Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama moƴƴere. Aɗa wiya so tawii ko ngol woni laawol maa gadingol, no mbaɗta abonné chaîne he, ko noon so tawii ko a jiɗɗo janngude defte walla Arab, aɗa jokkondirde e numéro amen WhatsApp peeñoowo ɗo noon. Ngarten ko e الخبر. والخبر هو الاسم المرفوع المسند إليه. O khabar en kaalii mubtada, hannde ngarten ko e khabar. Khabar woni kañum ne ko ism marfu wonata, hono mubtada ni. المسند إليه. Woni haala ka ke mo ɓaggete. نحو قولك زيد قائم. Ko en mbiya زيد قائم. Ay ɗo زيد kañum woni mubtada, قائم kañum woni khabar. Ay ɗo زيد ko ismun, ko marfu'un, ko musnad. قائم ko ismun, ko marfu', ko musnad ilayhi. Ko noon mbiya الزيدان قائمان. Zeyduuji ɗiɗi ndariima. والزيدون قائمون. Zeyduuji ɗi ndariima. والخبر, الواو o ko الاستئناف. Waaw o ko ngam fuɗɗitoraade haala, أو حرف عطف, walla mbiya ko harfu atf. والخبر, khabar noon ko مبتدأ مرفوع بالابتداء. Mubtada mo ngannduɗaa baɗiraaɗo rafu puɗɗorgol. Wona kañum ko ضمير فصل. Ko ضمير فصل على الأصح. لا محل له من الإعراب. الاسم, ismu noon ko خبر المبتدأ. Khabar mubtada mo ngannduɗaa ko مرفوع بالمبتدأ. Baɗiraaɗo rafu e puɗɗorgol e mubtada o. المرفوع o noon ko نعت لاسم. Kañum ko naatu wonande ism, ونعت المرفوع مرفوع. Naatu kala ko waɗa rafu, kañum koko rafete. المسند kañum ko نعت ثان. Kañum woni naatu ɗimmiijo, للاسم wonande innde. ونعت المرفوع مرفوع. Naatu ko raf'a noon, kañum ne rafete. إليه, إلى o ko حرف جر, والهاء o ko ضمير عائد على المبتدأ. Haa o ko damiru tottitooɗo e mubtada mo ngannduɗaa ko مبني mahiiɗo على الكسر kasra في محل جر place jar. لأنه اسم مبني, sabu ko ism mabni mo ngannduɗaa لا يظهر فيه الإعراب, i'rab feeñta heen. والجار والمجرور متعلق بالمسند. Jaar e majruur o fof njowitii ko e musnad. يعني ɗum firti ko أن الخبر, khabar kañum هو الاسم. Kañum woni innde nde ngannduɗaa ko المرفوع waɗaande raf المسند إلى المبتدأ. Mo ngannduɗaa ɓaggaande e mubtada. نحو ko wayno قائم. من قولك زيد قائم. وإعرابه زيد kañum ko مبتدأ مرفوع. Ko mubtada mo ngannduɗaa waɗa raf بالابتداء puɗɗorgol. وقائم, قائم kañum ko خبر المبتدأ. Khabar mubtada mo ngannduɗaa مرفوع baɗa raf بالمبتدأ e puɗɗorgol. بالمبتدأ e mubtada o ya on زيد. وعلامة رفعه الضمة. Maal rafeede mo nde noon ko الضمة الظاهرة peeñɗo في آخره e sekketo. فالعامل فيه لفظي. Ɗo aamil o noon ko lafzi. لأنه مرفوع بالمبتدأ, sabu ko baɗiraaɗo rafu mubtada. وهو زيد في هذا المثال, kañum woni Zayd e oɗo yeru. والمبتدأ, mubtada o noon عامل لفظي. Ko aamil mo ngannduɗaa ko lafzi. وهذا تعريف للخبر الأصلي. Ɗum woni anndinoore wonande khabar lasliyankeejo. وقد يكون جملة كما سيأتي. Khabar kadi ina waawi wonde jumla. Ma en ngare heen. ثم نوع المبتدأ والخبر إلى أنواع بقوله نحو قولك زيد قائم. Caggal ɗum, o hebbini mubtada e khabar e mbaadiiji. Ko wayno so a wii نحو زيد قائم. وإعرابه, so ɗum i'rab mbiyata ko نحو kañum ko بالرفع. Tawa ko بالرفع خبر لمبتدأ محذوف تقديره وذلك نحو. So a wii نحو, tawa aɗa waɗira ɗum rafu, Ɗum wonata ko khabar wonande mubtada mo ngannduɗaa ko momtaaɗo, hoddirteɗon ko wa, zalika nahwu. Wa i'rabuhu alwawu kal isti'naf. Ngam puɗɗorgol haala. Wa za kañum ko ismu isharatin. Mubtada on mo ngannduɗaa ko puɗɗiiɗo, mabniyun, mahiiɗo, ala sukuni, sukun. Fi mahalli rafin, place rafu. Wal lamu, lamu o noon ko lil bu'd. Zali. Ay, li o ko lil bu'd. Ngam goɗɗugol, saɗa joofo huunde woɗɗunde, mbiyata ko zalika. Wal kafu o noon ko harfu khitab. Kafu o ari ko harfu khitab. Ngam mo kaldata o mbiya zalika anta. Woni ɗum maɗa. Wa nahwu, nahwu kañum ko khabaru mubtada marfu'un bi damma. Khabar mubtada mo ngannduɗaa ɓe rafu damma. Wa bin nasbi. Sey noon a waɗiri nahwu nasb maf'ulun li fi'lin mahdhufin. A waɗini ɗum maf'ul wonande fi'il mahdhuf. Taqdir hoddirteɗon ko a'ani nahwa. Ay a'ani nahwa. Wa i'rabu ngansango a'ani wonata ko fi'il mudari marfu'un bi dammati muqaddaratin ala al ya. Mana'a min zuhuriha athiqal a'ani. Wal fa'ilu wonde ko mustatirun. Fa'ilu ko cuuɗiiɗo wujuban e baɗɗugol taqdiruhu ana. Wa nahwa maf'ulun bihi a'ani. Nahwa kañum ko maf'ulun bihi a'ani. Mansubun baɗaɗo fatu bil fathati. Mansubun nasbiraɗo bil fathati, fata al-zahir peñɗo. Nahwa. Wa nahwa kañum mudaf, wa qawli mudafun ilayhi majrurun bil kasr. Qawli kañum ko waɗa idaf. Kañum ne jarrira ko e kasra al-zahira peñɗo. Wa qawlu mudaf wal kaf mudafun ilayhi. Qawlu kañum ko mudaf wal kaf mudafun ilayhi mabniun ala al-fathi fi mahalli jarrin. Wa zaidun, zaid kañum mubtada on, ko mubtada mo ngannduɗaa marfu'un bil ibtida. Baɗira rafu e ibtida puɗɗorgol. Wa qa'imun khabaruhu. Qa'imun kañum woni khabar wonande zaid. Wa haza ɗum misalun lil mubtada'i wal khabari al mufradayni lil muzakkar. Ɗum ɗo ko ɗum yeru wonande mubtada e khabar, tawa ko mufrad gorɗinaaɗo. Wa zaidani, sa wi zaidani noon, al wawu ko harfu atfin. Wawu ko harfu atfin. Wa zaidani mubtada on marfu'un bil ibtida. Mubtada mo ngannduɗaa mbaɗa rafi ibtida. Wa alamatu raf'ihi, maada raf'eede ma de ko al alif. Niyabatan ani damma. Alif o limtiɗo damma, li annahu musanna, sabu ko musanna, so yi ko musanna, alamatu raf'u o ko alif wonata. Wa nun noon, nun o ko iwadun ani tanwin, lism, wa nun iwadun ani tanwin, nun o ko lomto tanwin, fil ismi mufrad, ɗo no inde telɗunde. Qa'imani, qa'imani kañum ko khabarul mubtada. Khabar mubtada mo ngannduɗaa ko marfu'un mbaɗa rafu, wa alamatu raf'ihi, maada raf'eede mo nde ko al alif. Niyabatan an damma, ngam lomtaade damma, li annahu musannan, sabu ko mo musanna. Wa nun o noon, nun o kañum iwadun an tanwin fil ism mufrad, ko lomto tanwin ɗo wonno ism mufrad. Sabu sonno ko mufrad mbiyata ko qa'imun. Wa haza misalun lil mubtada wal khabar al muthannayayni li mudhakkarin. Ɗum ɗo ko yeru wonande mubtada e khabar, tawa ko ɗiɗo worɓe. Wa zaidun, al wawu ko harfu atfin. Az zaidun ko mubtada marfu'un bil ibtida. Mubtada mo ngannduɗaa mbaɗa rafi puɗɗorgol. Wa alamatu raf'ihi, maada raf'eede mo nde ko al wawu, niyabatan ngam lomtaade ani damma ga dammo. Li annahu jam'u muzakkar salim. Sabu jam'u muzakkar salim waɗirte rafu ko waw. Wa nun kadi, nun gonɗo e zaiduna o, iwadun ani tanwin, ɗum ko lomto nonde tanwin fil ismi. Qa'imuna, qa'imun ko khabaru mubtada marfu'un bil wawi niyabatan ani damma. Qa'imun kañum ko khabar wonande mubtada, mbaɗa rafu waw ngam lomtaade damma. Li annahum jam'u muzakkar salim, sabu ko jam'u muzakkar salim. Ko dental worɓe. Wa nun o, nun kañum iwadun ani tanwin, ko lomto tanwin fil ismi mufrad, ismi mufrad. Wa haza ɗum misalun lil mubtada wal khabar. Ko ɗum yeru wonande mubtada e khabar. Al majmu'ayni, ɗi ngannduɗaa ko ɗi jam'a tashih li muzakkar. To jam tashih wonande muzakkar. Wa yuqas ala dhalika noon at taksiru li muzakkar. Ɗum ne kadi ina qiise heen jam'u taksir wonande muzakkar. Nahu ko wayno az-ziyudu qiyamun. Zeyduuji ko dari, ay ɗo ko jam'u taksir. Wa i'rabuhu, so ɗum i'rab mbiyata ko az-ziyudu mubtada marfu bil ibtida. Kanko ko mubtada baɗɗo rafa e puɗɗorgol. Wa qiyamun, qiyamun kañum ko khabarul mubtada. Ko khabar mubtada marfu'un baɗaɗo rafa bil dammati, baɗaɗo rafa damma al-zahira peeñɗo. Wal mufradani li muannas. Ko noon ne kadi ene waɗe mufradat, ene waɗe heen qiyas, mufradani, ngannduɗaa telluɗi ɗiɗi, wonande muannas, nahu ko wayno Hindu qa'imatun. Wa i'rabu mbiya Hindu mubtada marfu'un. Ko mubtada mo ngannduɗaa baɗaɗo rafu be dammati damma. Wa qa'imatun, qa'ima kañum ko khabar mubtada. Ko noon ne kadi ene waɗi heen qiyas al muthanniyatu li muannas. Ɗiɗo to ko rewɓe. Al hindani qa'imatani, hinduuji ɗiɗi ko dariiɓe. Wa i'rabu, so ɗum i'rab mbiyata ko al hindanu mubtada marfu'un bil ibtida. Wa alamatu rafihi, maal rafu o ko al alif. Ko alif woni maal rafu o. Niyabatan sabu lomtaade en damma ga damma. Nde anno sabu kanko musannan ko ɗiɗo. Wan nuna nun iwadu an tanwin fil ismi mufrad. Wa qa'imatani. Qa'imatani ko hono noon khabaru mubtada. Ko khabar wonande mubtada marfu'un baɗaɗo rafu bil alif e alif. Niyabatan ngam lomtaade en damma ga damma li anno sabu kanko musanna ko musanna. Wa nuna nun iwadu an tanwin ko lomto tanwin fil ismi mufrad, ɗo woni ismi mufrad. Wal majmu'ani jam'a tashihi li muannas. Ko noon kadi baɗiraaɗe jam'u tashihi wonande muannas, nahu ko wayno al hindatu qa'imatun. Wa i'rabuhu mbiyata ko al hindatu, hinduuji e mubtada on. Ko mubtada mo ngannduɗaa marfu'un baɗaɗo rafu bil ibtida e puɗɗorgol, wa alamatu rafihi maal rafu ko ad damma al zahira. Ko damma peeñɗo. Wa qa'imatun ko khabarul mubtada. Qa'imatun kañum ko khabar mubtada mo ngannduɗaa marfu'un baɗaɗo rafu be damma, damma al zahira peeñɗo. Wal majmu'ani jam'u taksiri li muannas. Ko noon ne kadi jam'u taksiri wonande muannas. Al hunudu qiyamun wa i'rabuhu mbiyata ko al hunudu hinduuji mubtada on. Ko mubtada mo ngannduɗaa marfu'un baɗaɗo rafu be dammati zahira. Wa qiyam, qiyam khabaruhu, kañum khabar marfu'un baɗaɗo rafu aydan kañum be damma al zahira. Ay ɗum wonna khabar wonande mubtada. Si en ngarti ngaren e aqsamul mubtada.